Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Derɗiraɓe raroɓe video am hande 22 lewru jeeɗiɗaɓru hitane ujune ɗiɗi e nogas e joyi. Ɗum mimmo moɗon andiraɗo Alhaji Yoɓi Pullo ɓi Dawrankeejo e mawnuɗo lesdi Nigeria mo gurdam muɗum sembe majjal leydi Nigeria. Emi wolwana fulɓe bo to ɓe goni fuu en himɓe wotuɓe en himɓe go'o wala pullo woni mo ɗoforde mum ferere hayde yaadu juuti nden fulɓe sendiri ɗum woni pullo amma fulɓe fuu on suudu wooru. Komi wari wiigo on arande ni mi yetta Allah, mi yetta annabijo Allah e waɗugoyam min mi pullo bo nder leñol mbororoen. Mi ɓedda bo yettugo ha jawmirawo e yi'ugo moƴƴe ɗe o waɗani fulɓe. Imi nder keɓuɓe moƴƴe fulɓe, mi tawi hoore am mi pullo, mi tawi hoore am bo ko pulaku tanadi fu, ko pulaku haɗi fu emi haɗiti ɗum, ko pulaku yiɗi fu bo emi waɗa. Pulaku e diina bo hunde yaadune. Imi nodditira sakiraɓe am fulɓe, diina islama diina ka enen goɗɗo wajatama dow diina islama. En pinu tawɗen ka yen jogi ka, kala pullo mo tawɗa nastani goɗɗum fuu ɗon woni o seli. Amma ta tawi pullo no julɗo a ƴamata. To a fottiri e pullo bo arande ko no ɓe ƴame a wiyai o julɗo, sai dei to ɓe bima na o julɗo ka hilnuma, amma tawgo pullo no julɗo ɗum hilnaki. Emi yettira ɗum ya jawmirawo. ɗiɗi bo imi nodditira bandiraɓe am fulɓe to ɓe goni fuu useni ɗum daro ɗum waɗana jawdi meɗen ɗaaɗe ko kowagol, ɗum waɗana neɗɗaku men ɗaaɗe ko kowagol. ɗume woni noon? jangingo ɓiɓɓe meɗen. Hande ɓiɓɓe rewɓe be worɓe fuu, na sai ɓiɓɓe worɓe na sai ɓiɓɓe rewɓe, kala ɓiɗɗo fuu e sirru ɗum Allah waɗani ɗum e risku ɗum Allah waɗi nder muɗum. Hande to en jangini ɓiɓɓe men to ya jawmirawo walli en, jawdi meɗen waɗanama kerol, non bo dimu meɗen e neɗɗaku meɗen waɗanama kerol. Ngam goɗɗo non nga sallawa wonga non tan warata nattana en no yiɗiri. To nattani en numti en mari ba wayne to en kisai. To ni en ndeni hay to ɓi wayne jangi wara waɗana en bo en gaɗanayi koye men adalci, gam wala ko Allah hokka en. Allah hokki en no janginiren, Allah hokki en no jogoroɗen diina men, Allah hokki en no dargiɗiniren pulaku meɗen. Emi toro fulɓe bandiraɓe am, en dara janginen ɓiɓɓe meɗen. Ɗiɗabol bo emi nodditira fulɓe fuu be daane ɓurdune sewugo e seɓugo e margo tooke dow en tokku jamanu no yahirta, ɓe nonno burtol ngol diina meɗen e burtol ngol pulaku meɗen en tokkugol jaaden e jamanu. Hande daare durngol meɗen, durngol sanji, durngol hande gam goɗɗo tokka gegerewol gene e na'i nder ladde yaha ujina nder ladde, ɗum ɗon ɗum wutake. Maru na'i maɗa deidei yaji ɗi kowata, iɗi mari kerol majji, awanaɗi gene gaɗanaɗi ndiyam, dinga ɓirugo kosam, iɗan nyamnanma wuro, iya soraɗan iɗan sefnanma. Gam sorugo kosam kanjum ma ɗum nder pulaku, nden bo ceede kosam ɗeɗɗon ɗe giyoton iɗe nder ko watta pullo waɗa jawdi. To hande nagge wala ko hubinte e nagge, ko anduɗa to nagge fuu ɗum warti jawdi. Nde ɗum warti jawdi, en dara en aynu na'i meɗen no aynirten ɗi. A mari nagge 1000 ɗi seeɗowa, na'i 100, nagge 100 wata. To a marno na'i 100 nden ha hitane may ko nagge a warraka, iɗi keeɓi iɗi nyamne, ɗi ɓuranima nagge 1000 e nder ladde. Kala marɗo nagge kewtuɗi nagge 100, 3, 4, 5 fuu, to oɗɗon bidu tan o yarata, imo nder shammam, imo nder mettam ɓeram, imo nder wati, imo nder asar. Ngam ma emi nodditira himɓe ɓurto ɗaɓɓita fulɓe janguɓe fannuji ɗi
ɗi durugol jamanu nodditiren bandiraɓe meɗen en puɗɗuka en bo'inta nyandere woore, amma to en tokki be seɗɗa seɗɗa en fuu en jahay pamten ha ɗum nafa en. Nden bo durgol ngol jamanu to a jogake ngol koyngol ngol margol daraja, kangol bo hangol ernata en. To tataɓol imi nodditira en enen ɓiɓɓe fulɓe mawnoɓe joni, en ndaaru no baaba en men jooɗorino, ta en bonnu jooɗodal. En ndaaru no baaba en meɗen sumpotirayno, to en alu sumpo